famille, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la beyadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ili. On depo, ada urangurna musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie. Depas the money. Sofia saba Allah ne laaɗo ngacce kala mon jogir problème fu dognami ono min ɓuri mon probléme laabi ujunere Bukari mi anda probléme ma min gandum ko probléme am mawno non toñi kam ha yeso Allah mawnam holon Abdourahmane et après e après fan mi haalan ma wonko ganda hoore ma noon mi wawa haldude men neɗɗo goɗɗo an mbawmi haldude ɗum kono Abdourahmane betti kam cikkannomi noon dewgal amen ngal ko yidde gonɗon e teddugal kono har mi jeeɗiɗi Abdourahmane ne foti wadde ɗum ɗo probléme saabu komi cali rokku ɗum hooram Wona jolli kala mude a waɗi komi sikkano. Curondire, muñondire, ko digal welani. Sofia wona haydar Sofia alay sago noon tinnoɗa ɓeydoɗa feɓde ɓoggi ɓernde ma ɗi saabu aɗa andi an galle o guila dow ha less haydara ko majjirma hen te kadi gurdam gurɗen ɗam galle he alhamdulillahi a wona hen sera heddi ko hen noon Abdourahmane wona saay wona neɗɗo bon wona sokot Abdourahmane ko juulɗo an noon an Sofia ɗo ɗo pawɗa kosgal ma ko ɗon yaɓɓu ɗon de ko ɗon tigi jaɓɓata ko heddi ko hen noon probléme o mo goyata woppo junga mami yewti do Abdourahmane mi rekla ɗum ha ɗum we coc ɗum rekla non jirɗa anani kalanmami ko minani jinmi ko jaɓa so tawi noon a waɗani ɗum yo ya lawol makko mi yaha lawolam dewgal ko teddugal namdi so ala teddugal ala respect ala nanodiral mun foof yo laayo ha jum Sofia ɗum yaawi wona mbimami ko acca jungam ɗo jaɓɓuɗa ɗo yaɓɓu ɗon heddi ko gacca e jungam ko noon mbimami e nani Sofia ar jehen saabu Allah ar jehen Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la beyadibe. alhamdulillah rabbil alamin Bukay ko Sofia wima kalan ɗo he Sofia ari ɗon de homo noji o yiya o wasnomo yinde tanno ɗum ko no dimina wimo haaju mum haalnat noon walla joni cohluɗa ko an mi mi waɗa nena mbaɗata kala ko nanɗa foof gara jortina hakkude mars walla jortina nder juuma wona noon de kono enen pota suuɗndir enen kay min o hakkude men kay e gueɗe Sofia kay ma en peera hen suuɗndir pour que hande eɗen cuuɗndir haɗa kam suuɗ ballam tan kalnaɗe Amadou Sofia haalnatnomi ko haaju mum eyyi on ha jiɗmi an wona noon an bani ɓernde an boñi an wawi tan ƴetti hen e neɗɗo juɗani ƴakkade an Bukari an jaasi tawi tan an jara ƴewata e naggi kawnu gui
moƴƴi ala caɗele on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe jeewo saabu allah e nelaɗo mum haaldode gonga yonti walla nderdi yonti yormo nderdi yonti jeewo wallam saabu allah kaldanami fanmata foti hanti wom kayne anda noon ko addi ɗum ko ɗum addata goɗɗo jongom foti yontede yo woppitami hooram mi ragla gueɗam guila bone goɗɗo heɓtakimi hen wallam saabu allah jewtidani fanmat jeewo balle kam wotomi daw bongo mi suuri to projet am rewɗo bon Bukari ay ɗum ɗo miijande ma nde ko ɗum woni miijinoɗo ɗum ko ɓooyi mbiɗa yiiɗi wadde ɗum ko ranni Fatima hay nokku rewata ko miijiɗa fof Fatima addanma bone hay goto wawa haaldude e makko an aɗa jikku Fatima no wayi ƴeew ayi mi tini neɗɗo moon fof noon ɗum han wiyene yewdidamo wonte tako woobeere wonta rawandu sayindu wiyene ñaggo e mum kono paamon noon aɗa andi tagi en noon waɗa anda tagi en noon waɗa woton kalan ɗum haala jontani ɗe woton kalan ɗum haala yo andu ko nawliraɗa ko ɗum dogata woto heppu woto duk woto haaɓ yaha yewtido mum yewtidaname mum gandina ɗum ko poɗɗo nawlirede nawlirama allah waɗi yo woppami waɗa jontan ɗam komi poɗɗo yahdade jongomo ko ɗum foti andu reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yip gondigal wela yara yeso ça va Ça va? mbaɗa aɗa selli mawɗum fe aɗa selli kam mbaɗa awa aɗa selli jambol mi selli bawa kan woni Abdourahmane eyi min Abdourahmane kon woni joom galle jeewo e Amina dabbel guel eyi min woni fes min woni livrol mon ala livreur maɓɓe min kam meeɗa ka livreur tan ayi min woni livrol mon gonga kay waɗɗa tampe ko adresi Sofia eyi kamin Amadou eyi joni Abdourahmane ummiɗo dasimi ha gaddimi ɗo wimi hande sika yontoyaka hande ɗo jongomo mami taƴ dewgal ngal hegal ɓolo te aɗa andi Abdourahmane ene wayi an kam wona an haalante Abdourahmane si waɗi si haali hunde so ngati konngol wokketata wallam wotomi soret Abdourahmane wima noon Abdourahmane wi noon joni mbimami eyi moƴƴi mami haalde makko wallam deñu hakkille ma mami haalde makko ala caɗele ƴeew ganda noon wallahi ha gaɗa wallahi ɗo toniɗen hande jeew dewgalam ngal e jonggom ko jooɗi allah e nelaɗo mum ngal woni e jooɗe ma wallam ko an jakorimi hen wallam saabu allah haaldo mum yo jaɓ mi yonta e jonggom la ilaha illallah Fatima oy no mbaɗɗa selli mbaɗɗa e tampere ko jam jam ɓolo ɓaade min kam mi ala gacce on no garmi ɗo fof mbiya kam yalta suudom walla haaldata yam aɗa dugda yam kono ha joni ne wona sabu min ka sehillam ka ɓiɗɗo moƴƴo nehiɗo mara kay kiram tan naate ma kono ala caɗele garnomi ɗo noon ko pour jewten mbiya min komi sehilma mbiya min ka jiɗɗo kam onon meeɗa yidde kam ko min tan rewe mon wayno ɓoccon ni mi yaha e galle mi tinan ko kewi miɗo ƴukka ɗaɓi keesi am miɗo woya bojji am gaynani an e Amadou onon jiiɗi ƴiƴam goto eyi bawa ɗum wawan de bawa an ka sadik de bammak ancien soldat wonno ancien soldat woni ɗo tout le quartier est au courant de cette mariage mbiɗa ko baba ça c'est honteux le sang est sauf ko mbimami ko tan le sang est sauf baba bammak jambar mawɗo baba an kam bandi mbiɗa min mbiyata bani wona onon boni on yewtere on ha wel tan gaddon haala kaga naton hen an bamma goppuɗa o galle haɗum wiya bandi ala kayma goppuɗa ɓe haɗa wiya bandi ala joni pourquoi pas haɗa wiya bandi min mbiya an garan ɗon joɗɗa ɗo hande mbiya min oɗon jiɗi kam on kosi on meeɗa yidde kam onon kay no mbaɗon ni kay konon tamba yiɗi ɓerde monde ko ɓalejo kurum jogui ɗon on mbaɗaka barke onon ko hoore mon tan jiɗɗon wala joɗɗa to mbiya min mi yiɗima to jiɗɗa Fatima mine ma ha toon fof Fatima artir hakkille ma ha Fatima an Fatima no gonirɗani a sikki ko lawol ɗum moƴƴani
nanga gorko ma tan guddamo e ndu suudu mbiya o yaltata an Fatima mani mbaɗa ni an mani mbattaɗa wujjude jontande Allah yiɗa ɗum nelaɗo yiɗa ɗum sabu ni no goniɗa ni a haalna ko gonga poɗɗa ko haalnede gonga oɗo waɗam gulani mi yontidiraki e makko mi anda fof to ummi to hocci walla kuljuɗo wadde fukki ɗum e dow mbiya mi yontidira e makko an donc a kebbinata ka baɗɗo chargé ha wi dut pour yoɓe ngalɓe kalanma pour ngara ga par ce que an woni président an woni jippotoɗa kala en face à face mbadde en face face mbiɗa moɗo maala de jeew Mbam, arisi la femme de ton grand frère. eyyi Baba anden. joni an ɗum ko lijjita hen an hol an ka fes ka livre haade ɗum mais pourquoi pas haɗa lijjita dewgal am min miɗa woni mawɗo min woni bamma Mi babla sa suude. solution yo mbaɗa hen solution yo mbaɗa hen solution yo mbaɗa hen fakit jang waɗi sa hawre bamma manno ko mbiyata ɗum wona ni mbatton boddinede may sa bamma ɓuuri wul sam laabi ujunere te haalani ɗum min jawɗa a yiyani sa bamma o kono so gonga waɗi mbatta ɗum nani meɗɗa ko ona moftira kilo ma ha para ngara mbiyata haala libana pourquoi ɗum he hay goto sarzanimi andi ko mbatta ko woni ko wona lawol garmi pour haaldude e ma andi ko jinmi jañña ɓerde ma nde ganda ko waɗanno waɗi gasi ayyaji an ka Anani? ayi an ka momana dande jeesuma fof nandi ko yeeso momano joguiɗa a moftira to bone ma tan an ko linciri ko woni dow ko goppa ka mine Boukary on va régler notre problème ici faut régler problème ma o mine ma ha toon fof ka momana kay sabu sa jodde mbiya min aɗa waɗa kam colisé walla aɗa watta kam e lawol taw an a yiiɗa wattere lawol an ka momana yattu suuɗam ɗo pana kam laakara goppa kam de ey moƴƴi mi wowti ɗum e ma on mo garmi mbeɗa haalde mami e yalta suudu ma mami yalta suudu ma kono mami andinde gueɗel gotel noon o mo gudduɗa ɗo hay tara ɗo yahata jinmi ko gartira hakkille ma ko waɗanno kam mi haalanma gueɗe gotel ay ko waɗanno waɗi gayni fo sooti poɗɗa ko jabrude Allah fo kittan ko waɗanno yarana lobboji ma ko ni tan mbatton on goppat kilo mon dow tan ngalo pukkore am libal mon oɗo mbiya oɗo jiiɗi kam mbiɗo min gon bonno komi ñaadde Boukary so fewnino ha feewi ɗum fof tawla moy kanko ligguiri mi jungo makko ko yimɓe fof kanko yirni woore makko min ko kewɗo probléme goppide kam probléme kaade e kole mon toon ko mbatton ɗo e suuɗam he vous aussi an Boukary an mbatta salame Boukary a waɗi kam so woni nder suudu tawami toon somi lelima ɗo tawami toon Boukary komi mawɗo a fotani ar tan jooɗi fof joɗɗat dow am waro sabi lillahi wa rasuli takkitɗami an kay joguima ɗo takkiɗa Amadou saabu Allah e nelaɗo mo woppu nde ɓerde nde joguiɗa an min sikomi takkake ma hoto takka toon somi yewtidani ma homo jewtidanmi Amadou Boukary a dañim jewtiɗɗa Fatima Mbodj jongon Mbodj sabi lillahi wa rasuli takkitomi men mooli Allah an kay waɗi ko mbatta ko baɗal ma a caasi yegal ma ɓerde ma ɓaleere an Abdourahmane joni totti ɗum Sofia ngara ɗo haɗ ƴeewa yeesam ngo kamɓe kam ɓeni gondi nder suudu mumen eɓe leli eɓe cuddi mbajji mumen min kam min ɗo a waɗi kam noon Boukary barke rasulullah min attin sohli salame billahi Amadou an aɗa accude ɓerde bonde nde joguiɗa an Amadou arju jogo ɓerde laaɓde Amadou miijito ko moƴƴi Amadou an hono mbawruɗa han miijade ko miijotoɗa koye Rahmane eyyi no woodi kay wona kamɓe gonde suude te an a huccitani Abdourahmane ha joni mbiɗa ɗum daani walla ni ha deƴƴi hunduko ma so Sofia haalde ma jaɓta kam haala kalɗo Amadou nana woya nana yahana haala hoore mum omo ƴetta probléme aji makko fof omo watta yimɓe ɓe joni man goppata Sofia o heɓta debbo makko jeew ay min koye mawɗo kilifaɗo wona an haalantami ko mbaɗami ko et puis so ɗum yonti hay goto haalanta kam onon est ce que oɗon jogui hakkillaji Sofia hanki heccanki mi seere ɗum han ɗum sofani
Abdourahmane ko tagi min kalda haala Sofia hamin pamodira mi rutto mbeɗe namnomo omo lelkino holko woni caggal ɗum sabu min e makko wona ɗum min kaltuno kadi Sofia wonko suuɗatami ko mbiyen mami de oɗo ke o woni kismamo gandumo kanko woni ɗo en ko woni aɗa andi mo wala Sofia oɗo woni cousin am mo mbiyanno mami ah mi nanan kala ko mbiɗa hol ɗum oɗo woni cousin am mo mbiyanno mami o kisma o woni cousin am mo wases mbiɗa ko o woni cousin ma o wadde an ko guurɗa e caɗele ɗe ko fof ko kisma oɗo fawma ɗum Amadou min noon meɗe teski kala ɗo taw mami gonta tan koye willudemi haɗa woɗɗo ten somi tawima nder suudu ndiwani somi ari sal taw ɗum fewnitakima Amadou il faut que pahma noon ayi probléme omo joguiɗa probléme omo joguimi doublemo laabi ujunere a faami min ɓuurma probléme on probléme joguiɗa i aɗani probléme joguimi kay guila han kurtinmi han ñalawma ñalloɗo hande Fatimata mbeɗi min yewtede jamma ñalawma mi ekkimo mum fahmodirmi hoorema pour affaire jontande ɗi mi dañani jahrumi dow ɗum a yii ko ɓuuri ɗum ɗon won probléme an ala wona probléme ka wona probléme ala ka gorko ha resi an resi ɗum tawi kam resmade ko ɗum probléme tawi an resi ɗum noon tawi an resi Fatima wona probléme mbiɗa waɗaɗa ɗum e musiba so ari haɗo ɗon ha matalla a tawani mbeɗa yewta umu salirede mbiya taw mi yewta ko jewtuɗa mbaddata e Amadou jiɗa ko moppuma ɗo tan daña gujjida parade ɗo ɗum wattake ɗo umu salire umu de Amadou aɗa debbo gacce ma parɗa de aɗa andi Fatima gacce ma parɗa umu e méthode va moi te parle non ɗum fof mbaɗiɗano ko mbiɗa dañano mbaɗɗa sauvé ɗo minema piqué pere fo kisarea son pondi noon mo on dañ jama o galle Allah ina seedi tawi tan gandal pulago he ngal woodi wallahi Bukare dañta jaam Abdourahmane kam noon a yiiɗi ko wat ɗiga meɗen ndi mbaɗmi ndir ɓerdam he wallahi dañta jiɗɗa ko Abdourahmane tawi tan Allah ittani ko watno ko ma ari kul Abdourahmane mami hollu koode jollori inchallah taw junggam memanimo moƴƴi Fatima ah y a quoi tu veux quoi encore Boukari couche-toi là-bas de ko woni hein Fatima mawɗon foti andu ko haalanaka noon anne ko kalanda couche-toi là-bas j'ai pas besoin de parler hein couche-toi là-bas Fatima annen ƴeew saabu Allah e nelaɗo anne woppa Boukari y a quoi même couche-toi là-bas mune be iday way e joni ƴeew woppam mi yaha tarode to wadde tarode cohlumi ya lelo Boukari wala kadam joni noon Fatimata mbeɗimi lelo kala ko wawi kew noon ganda ko an woyi tawde min mbeɗimi yaha tarode to jaɓani moƴƴi y a comme les vilains là-bas woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni ñiri mballi gisene sini ñamde ñiri mballi gisene sini ñamde wona condi kala muɗe a waɗi komi sikkano Bukare an mata kalama ko nani ko minima ko nani he Bukare mi yejjitani de kono noon Fatimata fa isba to fay Abdourahmane to fay yow hagare ɗo to mi haɓani ma de te ƴeew wat feran gabbaɗa ƴeewa haɗa ngandi très bien o yahan te ƴeew an hono ƴeew sa abimomi lappuma hamani ay ana yaha
billahi wallahi Ini gorko waade mbaɗoodi. foki nden foki acca ara sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren pamodiren yo hayyo hayyo yam alhamdulillahi rabbil alamin jongo Bukri anu mbaɗɗa hano puɗaɗo allah e nelaɗo moye abdourahmane de fortima han dañ min gardi yo guiɗelam ayo heñeram ayyo bandam giɗam jongo milam wallahi mi ɓuuri yewndema ɗum ko an wallahi ko mi heppino ko jeyanmami jongomo mi heppino ko jontetemi ga jongomo mi heppino ko jeydirten ala wendam anu mbaɗɗa hano puɗaɗo yew allah e nelaɗo mum e abdourahmane de fortima han dañ min garduy ni ko musindano komo sinda an boni ƴetti kala façon jogitari tan mbarandi neɗɗo ina afuli ƴeew kudduji kelɗi laɓɓe komakke keltini ɓane keltini unduɗi kala ko warata neɗɗo an boni joɗɗi nder suudu mum tan gurfinede dama te wimi yahata mais abdourahmane ɗari nde ha bucciti ɗum guetti suuti men nenne suutirat baltengs ha welta yim dow Ono yimɓe galle ɓe aɗa yaa waɗa sorke suula menen oɗo ɓeyda wiya nawo bukkat dow hakkama jaggon ñawo so waɗi onon ndenden ñawo jogu mo di onon fof mi hutata onon fof wallay mo goyɗo mbatton ngo parani mon taw billahi ɗum fof no woyi waade alhamdulillahi rabbil alamin jetti allah kadi kanko farima hono anda dewle joni ɗe wona piggal wona jaasi wona hare wallahi toppirɗa joom galle ma pewna suudu ma ha feew uura ɗum mbaɗa uuro ɓonɗa tumcima moƴƴi ɗum tan yoni hare ɗum woni waɗa cuuray ma wallahi ha ɗum tan yoni hare billahi kono ɗum fof noon ɗum fof ene woyi waade mi weltima wallahi mi ɓuuri weltade kadi alhamdulillahi rabbil alamin caggal no gartuɗa ha ɗo e juuɗam hen billahi ƴewno mbaɗa a fooƴi wallahi a ɓawli yeeso ma ngo fof waɗi puƴi ƴeew hoore ma nde wallahi jongo ƴeew suhundu ma noon wallahi jongo mila ƴeew aɗa ndi jiɗmi ganda noon à partir de aujourd'hui mi yetti allah e nelaɗo mum te mi weltima te ɓerdam ɓuuɓi ƴeew yontande hande nde ko an jeeyi janggo ko an jeeyi ɓawa janggo ko an jeeyi ɗo ha lewru ndu dartomo wuuri ko an jeeyi ala annen min wima mi haalnanima noon anim sitta ko mbayrunɗa waɗanede ko fof momi waɗane ɗum ha timma ko jewnuɗa momi waɗane an kam a majjani jongo ma wallahi e hollum mbaɗmi capable billahi a haali goo hande dal so weeɓi tan koye ma ndax min mi hokkarama haydara weeɓata so weeɓi tan aɗa ndeki tagi weeɓata mbeɗa andi aɗa yiɗimi mbeɗa yiɗma mbeɗa andi aɗa wawanimi mbeɗa wawanma min wima noon mbeɗa andi en mbayrodiri joni allah mbatten haala ala a jooɗo joni para mi ara waɗa ko ngomi waddi ko yaya bandam ha jiɗilam weltima ha nenoyam min ko ñaɗɗa ko fof ko bonɗa ko fof e no mbawɗa hewde tension fof sa addanama lembil tan a jippat min hande mi ronki sam muñde mi waddeden tan taw oɗo ɓiɗo gorko tan wawi wadde kam ni allah ko moƴƴo ene muusi noon no mbam muñande mo ni no mbam waɗande mo ni hande ala ko yoɓata kam sonal ɗum ɗo gande koye faydam jippima min moppitta noon gorkam mo komi keftomo te so mbi mi heɓamo tan mi heɓamo ma wona min woni fatima min mo ganduɗa mo wulani haydara
mo yiɗano yawade hay ñorom goto hande so mbi ɓandum ɗuɗe muusa somi hande ɗum wonu kam wondata mi Bukari so mbi mi heɓa mo tan mi heɓa mo wallahi Bukari mi heɓet te ko jungam cakkitta oto kurcul so mbi o buftinot bowal tan o buftinot mbeɗa faɗi giɗelam wurino kalden seeɗa aɗa ko jinmi haalande mi jinmi hannde ko gartira hakkille hoore ma ala duho ala dogdu ala less hannde ko lembel yonta a hana ɗum ko jiɗano waɗe ko ganjano woppe journée fof ko ɗo tan mbimami yawon mi sohlanima less hanan ko jiɗɗane waɗe hayyoma wonkoyam a yi noon sa yiɗi duuɓi fof mbeɗa doga mbeɗa yana mbeɗa ummo ko oɗo ñalawma cohlunomi fande tete kam cohlunomi tabatindema tabita haade Bukari mbiyamo min wiyo totam dépasse am ɗum tan mbimam ya haade haade makko de walla mine makko tomi payto ndiyam ala toon haade makko to Bukari woni ko wima so wona Abdourahmane o mawɗo bonno yeeyi ƴette Bukari yaltini ɗum suuɗam ɗum nawi ɗum to jongoma o kuljuɗ a wiyo ya waali toon sabu tan ko jaggi mum ɗebbale ko ni suuɗam ko dépense am ɓe tottam ɗum ha timma haala ke ko fof mi sohlan ɗum Fatima anni mbiyanmami guerre yomi saf mondial Abdourahmane guerre adde galle Aïssa famɗi fayida o ƴetta jongom o fawa e dow ma min eyyi andini kam ñakkude fayida min meeɗa ñakkude fayida te debbo takata mi ñakka fayida jini ko kaada e miñi hande noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah yaltini neɗɗo bone ɓeeɗo jewɓe ɓeɓe ganduɗa gurdam me en fof ko dogo haare bone e basal ala waktu mo dañata toon jaam te aɗa andi min komi gorko mo ganduɗa mi raɓɓa ɗiɗani darde kam wasde fodde waɗde lembe ta Abdourahmane kanko waɗi osé naatde nde suulam to lokki toon Bukari nawa ɗum dow haade makko wona somi haalnima a jaab ma nan hani mbatta a ummoto jaa ha suudu jonggom tappal damal ngal Bukari wiye pop tottuma dépasse ma billahi sa famɗi hoore wallahi o bonno dewgal ma ngal ɓe gadda ɗum paw dow ma par ce que guerre Abdourahmane ko naafika ko naafika bonnowo Piguet moi, il ne veut pas faire ça. Il va me donner mon argent. Je vais aller au marché. non Fatma mi andiranum kulol quoi Min andi kam kulol Amadou. Min no koko mo kulam ɗo. Min ay Bukari mo wulan sahama Bukari mo addi ɗo kuluju. Ngel men dafa to hocciri mo yew lunji mo addi mo gam jogi addane kam ñaw. e leka kullo ya Ça dow va passer comme ça de. Min. que rasulullah ya toon de Bon. sikkuɗon ma on dañ jam billahi on dañta jam somi dañani jam wallahi on dañta jam a galle hakkam ma yan on sum on ha koñon goƴ te mi haalama ɗo gueɗel gotel ay joni dewgal wona haare wona jaasiji wona laaɓi aɗa andi holko woni haare ñantoɗa ha jooɗa gonga pewna hoore ma pewna suudu ma toppitoɗa joom galle ma aɗa waɗani ɗum ko weeli ƴeewa ko muusi ɗum ko metti ɗum mais wona haare gaj ɗum fewnani haydara de wallahi wona haare oɗo cuuray e oɗo ur e oɗo salañ e oɗo cekin hof ala wendam Bukari yaltuɗa mi wawa jooɗo galle min fatma guila suba ha joni guila Allah weeni wona jooɗi yaltu dokka am dépense mbeɗa yaha anda ko ɗigulani woni min tawi fugi ɗum hannde min tawi fugi ɗum jaw ko Bukari jognumi yo boftin boftata kam dépense mi yaha joni et puis après Fatima guila ngal mbaɗa waɗami charge si tu me cherches tu vas me trouver aɗa ko jinmi haalande sa yiɗi bokko tottuma dépense a fadat mo less nder suudu ma o ara tottuma ɗon mais pas ici mi faɗani Bukari taw kam lestoto kam enen joni miɗen faɗimo guila suba mo boftin nen to mbiyam fatmo mi faɗani hannde Fatima mimami ɗo ko territoire am ala droit naddoɗa wuuro ko ça soit la dernière fois so ɗum ara mine maɗo bonande yo soof min tewimo yo yaltu sundu an won hol ya jogana min mi wulima ko gadda ɗo e galle ko ha duuɓi ne foti meeɗa taran ɗo hamin haalde ma Bukari cohlimi yo boftin boftata kam defa mi saɓani kam no mi ñamata
coda mi yewre ponde ko ɗum woni an cuuna dole man on ko mawɗa Hey. min sa waɗi kam no mi ñaama jaase al an dara place goto ko ɗum woni bukar yetto sundu tatam dépasse mi yaha jeeɗo mbeɗa mi namdomo ɗum o walla mo wiyama o ñaago tetto sa woni tettoa nan ko faskingami tettoa ma Dede Abdourahmane ayi ɓe so kaldani goonga kalda ɗum ko fenandi hande komin yonta wala droit arde ɗo omo fugga Boukary ɗum o yiɗi ko dépasse makko o jooɗot suudu makko Boukary arata tan ko dépasse makko mais ɗum ɗo fewani yoɗani woy min awoy woy awoy palla hey an accu toñangue immoɗa guila less tep hangara suudu ten halla pourquoi min mine joni mi faɗi Boukary guiɗi suba ha 11 joni mi yaha jeere Boukary ne bofti nettoɗa on kawtide mairie hander ga yettinomo yo yattu so dépasse yiɗi paɗa ɗum ha takkusan haaji ɓaɗay ɗum ha suuduma mi yaltani o ko ɗon jottan faɗa Boukary yettu ka o yaltani ɗon Boukary neɗon kanko yettude sundu an ko mbeƴ takkata Boukary yaltude jongo mo nder Boukary yettu bowal ga nder jongo Boukary yettu ko sundu wani nani ko kanko yettuno sundu Boukary yettu ga Boukary yaltani hande yaltani jang mi bawa joni faɗa Boukary less min Boukary paɗi fanma less Boukary paɗi billahi sa yalta sa jippani min lapɗo hamaya mawɗo naati o an way an ni tan mbaton gonɗa e gorko ma okkata ɗum jamma okkata ɗum jam ñalawma haɗa lappaɗe yen haɗa woni fof gatanɗa lembel heccaki tan mbaɗa policier mbaɗa affecté 3 familles 1000 problèmes findiniɗaninoɓe atri majunoɓe famille 1000 problèmes serni selaɓe yaɗiɓe